ko noon tigi banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe hande jiɗɗen ko hollude bandiraɓe holno waɗirte abonné e nder Instagram siki ala bandiraɓe ndeweyam ɗum ɗo fo ɗum jiiɗon ɗo hen e portable ko application ngaji goni ɗo application Instagram noon Instagram waɗi te téléchargé ko Play Store jiɗmi hollude on Play Store nani kono noon wona ɗum jiɗɗen hollude yimɓe ma en gandin yimɓe holno waɗirte tigi rigui ha joni téléchargé kono hande jiɗɗen ko hollude yimɓe so tawi jiiɗi wadde abonné e nder Instagram holno mbaɗirta abonné e nder Instagram ndeweyam a ɓoƴƴat Instagram o a naati e nder Instagram déjà voilà pour aussi an e hoorema naata e nder page ma Instagram ko o ko waɗi ɗo hen comme ne annamo neɗɗo ni kañum heedi sawdo banggue jungo ñaamo ɓoƴƴa sa ɓoƴƴi a naati e nder Instagram ma nden jiyata no foti publication ngaji mbaɗɗa nanɗo ko 39 publication mbaɗmi mboɗo jogui 1049 woɗɓe am abonné ɓe mbaɗmi abonné ɓe ko 688 personnes voilà firti wonde ko woɗɓe am abonné ɓe ɓuuri hewde eɓe mbaɗmi abonné ɓe c'est normal voilà publication ngaji ɗi nani voilà mais sa yiiɗi wadde abonné déjà holno mbatta par ce que mi wawa wadde hoorem abonné déjà voilà par ce que min waɗi créé compte o déjà joni a yaltat mi ƴeewa holmo potanmi wawde wadde abonné joni pour hokkude yimɓe yeruji tan mbawa famde no hannirta ni henna somi ari ɗo henna e o mo ganduɗa hoorema ko kañum woni o mo jiiɗon ɗo henna o publication makko voilà somi ɓoƴƴi e makko kanko mi ari ha e makko déjà ko mbaɗɗo e makko abonné kanko e hoore makko kono noon mi itta abonné o mi watta abonné mo holla on par exemple mi itti abonné o voilà ɗum ɗo joni sa ari e neɗɗo aɗa yiɗi wadde ɗum abonné joni ko ni woni ko tawata par ce que so tawi a wonani ɗum abonné winda hen ko s'abonner en retour s'abonner en retour voilà sa ɓoƴƴi hen tan ɓawli windi hankkadi a waɗi abonné voilà a waɗi abonné eyyi ko neɗɗo bawɗo wonde foof noon kanko déjà omo jogui 10 publication omo jogui 160 woɗɓe makko abonné ɓe o waɗi abonné ɓe ɓuuri hewde ko 258 voilà pour yimɓeɓe mbawa famde ko jinmi hollirde ɗumen ko déjà joni mi yalta voilà mais so tawi wonde a yiiɗi andude neɗɗo o mona e direct woni direct uji min mbaɗanmi jamma foof ɗi voilà ni joni Samba Pulo mon ami mon frère ko artiste voilà woni Yero 2 nana en direct e nder Instagram par ce que o mona waɗa direct live makko direct kanko sa ɓoƴƴi hen tan ma taw ɗum so tawi aɗa jogui réseau ma tawmo omo haala direct ɗo yarata ɗo ko ɗo woni ɗo tawtatamo min mi wayri wadde direct guila hanki par exemple guila hanki jamma mbayrimi wadde direct jafoɗon voilà sa ɓoƴƴi noon ma yi direct uji am ɗi mbaɗmi guila hanki walla guila hecci hanki aɗa wawi wadde hen commentaire ma mi yiyat ɗum automatiquement voilà ko ɗo yimɓeɓe mbawata famirde yimɓe nana e direct walla ngala e direct ene hannirta ni henna voilà ɗum noon ko pour ha yimɓe mbawa famde pour ha yimɓe mbawa teskade pour andinde kadi yimɓe e hunde nde no hannirta ni henna ɗum noon on beltanama ha woni gonga e gonga on beytanama on ñaganama gueɗe moƴƴere tigui